الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين بندرا مصيب جول وان سلمنا من جورام وان ياغا مدوا كو نون كاتون نيل دام دوا ادين كونتينا درس من توماتن الدين غون دين كوي كاست سبحات وي فاين قال توي النبي صلى الله عليه وسلم وسلم اسلام uri ya safa atanelaade hokkama tefore waanano min adul buhu mbele dabba tefore nde bima aadahu allah qallo hokkimo waanano min adul buhu mbele dabba e makkanko nelaado bima aadahu allah qallo hokkimo ko fal jabu jabul an tawhid en kare sada jabom bita aha anallahu no allah aadahu safa ata hokkine laado tefore kono an kam wona ha ko hadima an haza ga nyaagadem duwaradem ay fagalo wi kanko Allah to Qur'an fala tadwutuno de ma Allah wundi Allah adana goto odo adana wafanilan dum non gonga nyiran hokkate fore kono wi ka yadurum wa aidan kadi fa inna safata ino tefore ko kalda do ko an mushri udi ha hokkama dum ghayrul nabi ko wana nelatan sallallahu alaihi wa sallam ali mu ko sallam islam wana latan hokkat tefor hay cheru gisen wayande tefor uy fasaha selli ina selli ha laabi cheru qur'an anal malaikatu wal malaika yasfa'una natafa wal awliya hidi bi allah woni waliya bi allah yasfa'una natafa hol biite do wali wala non dewowo allah no allah yidirini goppudo kala ko wite goful eyi bimbite wali adalla eyi atagulu mbela wiyata anu do mushri mbela wiyata inna allaha no allah aadahum hokkibe annababe e malaikaaji e waliyaabe allah awiyata ba alle hokkibe aadahum allukiba safate for waado lubu haada dabbate for ne minumi mab fa in qulta sawi haada dum don ya fam de rajata ruttima ila ibadati salihin e rewde mujjube bata duorto alladhina de huude zakarallahu qalla janti fi kitabe deftere makko wa in gulta so wi la ala biyamo badala boni awlu ko kongulma adahu allah wallahu tuma safa tefore wa anana min adlu buhu be dabba e makko kanko nelaade bima adahu allah kallu kanko hor makko yiddi hor makko fin galo sowi anana min la usriku billahi min shirkata do allah shena hunde hay batte watta allah ha sa ala wa kalla wodi alilti jaw joñade ne duro ila salihin faade mujube leysa dum lataaki bi shirkini shirku umar denen probleme ande fo kullahu yan idha kunta salatima to birru ana birri ana jabi annallahu allah harrama shirka wa harmini shirk sada birri allah ne harmini shirk karmin gongol ganduda azam ko buri mawnude Allah na harmini shirku karmin gongol ganduda azam buri mawnude mina zina e zina woto girade girri anallahu na Allah la yaghfiru huwa hafrata shirku o mumtata shirku majini shirku jengol fay اي فما هذا الامر هل اون فياك الذين اون يعزمه اللهم الله موني وذكر وجنتي كنكو الله انه كنكو لا يغفره ويافتاك شرك فانه كنكو ديك يوودو مشي لا يدر يوندا فقل له ين انكم كيف تبرر هون كيسنيرتا نفسك فتانوما من الشرك شرك وانت لا تعرف اندا شرك ديك غوندا اندا شرك fayda anda durar sheru shirku to gonda do anda shirku awwal kayfun yuharrimuhu allah no allah haraminista shirku alayka ma an haza no dum don o yazkuru kanko allah jangto annahu kanko la yaghfiruhu o yafata ko shirku billah an wala tasalu annamata ka anhu dum ko allah wa yafata te kadi wala ta'rifu anda dum ankam atazunnu bila sikka أن الله أن الله يحرمه وما حرمنا شرك تن كن ولا يبينه لنا تصدق فينا
kala ko Allah harmini fingina halab wadi adi nabi al halalu bayn wal haramu bayn wadi fingina ma halaj ko harmina fingina halaj buri harmude adunu foko shirku kanyum buri mawnude bakkaade jina kanyum buri mawnude bakkaade yarde sangara kanyum buri mawnude bakkaade fofof ta namnam hol bakkatu buri mawnude biyata ko shirku hol buddo sofde yeso Allah biya jina biya wa andi bi shirku gi li jinaaji no bay hewde yimbe ha yetti juuloobe yo Allah damden dandane amin ya rabbal alamin dasu tin ngopendo ha jango kontinue ala ha lundi kontinue kadi jango samedi dimanche den ke foftade jazakumullahu khairan alhamdulillahi rabbil alamin dendi nani kaldon ko kono be sikki gay corona brise ko tagu sari o lelnama lelima ha gasi heddi dum do be batti dum ko faver no tubu ko mbere faver dum ko faver mo ganda be batti dum ko probleme corona brise kono be sikki corona brise waawa sansude loi l'islam e sikki dum kadi wana sikki ko mbere yanana l'islam ne hadi jama goto jogade almeebi dido o do almaami junno groupe o almaami junno groupe l'islam en hadi dum fami heddi wono bayde ko probleme nyaw waddi dum andubi jidum ngoppi probleme ala hen kono sada jabo probleme mo corona virus addi an jabo da ko jabo no nelado lelnirno sariyo min jabrimi ko sariyeno nelado lelnirno sariyo mi jaboraki sariyo corona virus kay dum ko d'autre chose bayde den gandi suudu kabondu ene hajje gilei de baba ibrahima mahidu kono non de corona virus ari rawanen kajjan hikam sikanse den kajjuya est ce dum hadni addini hajjudu hajju nattude wonde sare hajji nattani ko corona virus waddi non sene jabo l'islam jabota ko loi corona virus jaboto ko loi l'islam bi sikilum kay kam jazakumullahu khairan الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نعم نقل من أن يدوم بذي جابوا ينفد فاما ميام أقندلا وي كواري جمع بعد ما كو قادة أتما كو هالجيت تو ألمامي جمع أو بين كم بي ألمامي جولون وادن بي چل منين جلتي أن جا وارو تو غروب قطلون جولون جمع e dum do non kadi groupe goddo ala droit julli don juma ko almani goto heddibe be non so be ngaribe tawi almani salmini e min bayi wante dental mabbe be julati suba heddibe so be tawi almani salmini e bayi wadde dental mabbe julati suba jo non o tay ben ken badi dental mum ene julo al juma ɓurnoɓe hewde ɓe dañi darɗe ɗiɗi calmini goto no heddino on dañje mabɓe kañumno ko darde wootere salmini ala darne dañje mabɓe ko darde wootere nde ɓe calmini nde ummi addoye darde wootere nde wannoon on tawi ɓe koppi kamɓe groupe sakketo kanko noon o tawi koɓe ture leydi oma yanna o hebdano mabɓe darde nde o haftu addoye darde nayyi aha no waɗi ni ko noon watte heddiɓe koye mumen so juulani darɗe nayyi kala toɓe nani dandam nde ɓe ƴettu sandi koɓe juula darɗe nayyi ɓe duwa ko junnude koye mabɓe juma heddiɓe ɓe kala toɓe nani dandam nde taw ɓe juulno ko darɗe ɗiɗi juma ɓe juuldaniɗe almami keɗoɗede ɓe juuldaniɗe almami ɓe dañi ko darɗe ɗiɗi yani almami salminde ɓe puɗɗi kumisade juulu ɓe mbi eɓe gandino kamɓe ne ɓe juulno koyeɓe juma mbiɗen sellata e mbaw noon wadde dental ɓe juula ɓe keeɓa baraji dental darɗe nayyi ɗum fo noon wonata ɓe mbaɗi goɗɗo ari tawi kamɓe waɗɓe juma men sakke ɓe ɓe dañi darde o dañje mabɓe darde wootere kamɓe ɓe calmini adinimo dañjude mabɓe darde wootere ko tawi ɓe koppi mazhabma imam malik ene hawri sa tawi neɗɗo koppi a heeɓi nden darde o hafti omo yoɓa darde nde ɓe juulno kamɓe groupe sakketo kanko e hoore makko ala juma kamɓe ɓeeɗo kanko e ɓe o tawi ɗon ɓe fof ɓe juwa juddu ko tisuba an garɗo noon tawɗaɓe turima e leydi anda koɓe juulannoɓe calmini a yananama an kam heɓani ko wiyete juma gasi so ɗum ɓenni waɗima ko julde darɗe nayyi a haftima
a anni a addi darde nay a hafti ma anni ma addi darde nay a juli an juluma ne selli non baddani e taw non kadi de natata hen de natinuda hen ku juluti subhan kadi innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa faman kanat hijratu ila allahi wa rasuli hijratu ila allahi wa rasuli faman kana hijratu lid dunya yusiba wa imratin yankira hijratu ila ma hajara ilayhi ha famon faida juma ha famon faida anniya taw an hore ma ganni da rewde e wonbe juma sakke do kadi julde mabbe juma haya dum yonata taw ganni da non ko bayda yi almami mawdo yalti yi lawol mum cikuda kambe be ngol ko julti subar da be mabbe kabiran da ti subar ni selli so wona non dum faida non kabiran da ko juma an hore ma kadi ala juma waddi ma ko ti subar dum waddi ko waddi ma ko non dum kadi wonda anniyanade e kala jogi den dalilu buddo labbe dum do bismillah mum watte men lawol min ko mi am mudil tan e kala de nan mi namnal mi jabo bele bele heben gede didi gedel gadenel gel to hawre feewal e kadi badir mu so balal hokkam baraji gedel dimmel gel so hawre ko mi jumdo burdo mi bindi kadi burdo mu humpitaade sagiten watte men lawol mu tawto yadum e an hore ma de julma ngum mu jirta anni ngata on ganninda ko tisubar taw ganninda ko juma juma sallatan kadi anni yed almam juma salmini yehi e on zaman non naati da ko anni tisubar a hebani darne mabbe ga tawda ko be toy be cujjoy kaftida kontinda juluma julda darne juluma ne selli naati don ko anni juma hayan horema ittu salligi man jula da wawata be juma bayda ma almam juma yalti huma tawfiq illa billahi wa kaltu ilay unib السلام عليكم ورحمة الله إلى اللقاء مرة أخرى جزاكم الله خيرا الحمد لله رب العالمين والله دينا من فامي كنا سنو كان كنا نعم نودو وحالين ويقو كونديسون بين بدير تعلم ميبي ديدو كو بور كورنا بريسو جابولا مغول ما ياتي كو عندو بي كورنا كو يمب جغنو بي دوم بي كو كالي ما جابول ياتي كونا باي دو ويان نون ويجان كو سريع كو هول كو سريع حالي دو من نبي سيكوات ديم كو سريع حالي دو sino yi jono ko sare e corona virus haale dum do mi haala ko sare haale mum haala corona virus haale mum do joni kanko haalan corona virus on kidi mo namna tunji don kala ni namna min namnal so be nelde yimbe mi waddat hen haala namni do ha ande min to jettumi do min ko ni tan jettimi ni pamiru sino joni be wadi tan wadde kala tan mi jabo tan waddan haala namni do kono ala sa ko waddan haala namni do be ganda ko namni ko dum won ko jabi kanko ha jaa ha namna do corona virus ngati min ha joon do to min gondo be libri haande mi jemu jumaaja men julitaake est ce pour jumaaja men julitaake hadi juma wonde juma hatta juma wonde juma kon non bayde mi jumaaji julita kambe mbadi luwa mabbe dum kumin baayen en jabo l'islam jabo to ko luwa l'islam sino kango wiino mi be mbadiri ko alme mebe jidi ko pour corona virus o jomen sari mbi al ma'zuratu tubihul mahrumat ngantindi enen daktina ko harmuno ma mbi al ma'zurat gandin tubu en ndaktina al makruhat ganino ay kono baydo hala ni ala corona virus namni ko hala ko namni ka o so ko hol ko sari halen kalna mom ko sari halen ko dum gadi ko mbim go dum gadi sari halen jaarama so merci alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa lil zalimin e bandiral musidi julde teddido numéro mako numéro murtani minani natal ma mira ko di jogi kali sasakal mo porda sakade e ciagal dum non jamaagi di joni no wadi yimbe miskineebe ne gonde kor kan njodo hen e eskena wari selli ciodana be nyamde be nyama e az kali sasakale midi ma wawa gati asakal ko Allah feccani hore mum ha laabi o yugo be tottede dum non sa tottibe ngona ben Allah yobata Allah wi ko baada uz billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim batta kil ko ben jeta o yugo innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilin 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil ben jeta tottede o do sinno ko nelaade fekkino wada dum o dum kanko feccen hore makko asakal tottete be ko Allah feccen hore moto wiyade nelaade jingi yo ma wuri mai
ndonu kadi ko Allah feccani hore mudum de gede didi woni de Allah feccani hore mum ko heddi ko ko nyalaade fecci ko nande njuru tisubar darde nay njuru takusan darde nay njuru gege darde nay futuro darde tati subaka darde ko nyalaade fecci ngati idan haade dum fo arde juule teno tan kay waktu fo ko darde didi darde didi o beydani futuro darde wotere o beydani tisubar darde didi beydani takusan darde didi o beydani gege darde didi subako beydenani dum darde didi ko no hokki dum rawatib e darde subaka didi de den ko jobeten ni pinda foka juulo e ko no subaka beydenaka e ko paama diine ko ni lelori sellata totta ton asakam gal totta tan ko jeetare be Allah wiibe ko be totta miskinabe wonbe jama be nyamminta ko e kasima labdo dagir mu nyamminta galle ma o anani ta fami jaftoda mi ta faamani kadi jaftoda mi min ko ni mi faam sun ni jogen dalil goddo ko jiida dum eden padi dum yo haalane assalamu alaikum wa rahmatullah ha hande mi salmini juri mama arbe do jibbi namnal matane gallabe galli cer indi kapten men cakke sa ko be kadi so mbibgo sellata codana be nyamde total pour tani min na kunto do to cioda nyam totta be to sellata ko non wiyanke be totta kam indi kappe be ko be wasbe be jaw ko indi ma sadaka o dil fuura e jodu meni jadaade be mi haali be gura maali ma laabi kay inna masarqalil fuqara wal masakin wal amilina liha wal mu'allafati qulubuhum wa firriqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil ben jeta ndokere ben jeta non wonde jama be mbida indi kappe be ni jaa mbida kata sel sel eske ne sella cioda naabe nyamde tottaabe bi mala tottibe kalbe be cioda ko be nyamde zaman ni laado wattake non hono bi mamni watte anani a jaram الحمد لله رب العالمين ولا عقب للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اي بندرا موسيب جول بتدو بن تايدو نامنال اي نامنا دي نون ان سا دي جيبو نو فيل اي جيباتو دوم نون كو بودي ربي دو فاين المودو المودو بار توجور ان فوتي بايت كان وني المامي كون خام نيت دي ييجيتا كون وني هوند سو نيدو غولي دوم فرتي كو اندا almudu fo no foti bayde ga almani ar foti wawde sujudu gabla ibad nganda hoto fodda ruttanade sujudu ete kontinta njulu dum wora rawandu o wi ko nafli nan nodo be korka o dañi darbi do fonno ko jodaade o salmin ngati ne laade wi salatul layli masna masna njulu jamma ko darbi darbi didi yo non wali e rero jottaake darnama ko limmiro hafti mo naade darna tafbi to be mbimo subhanallah do don don fonno rutaade ay ngatan kadi ando be dañi darde tata ko dum mbimo subhanallah so rutti mo jotto o teyo o salmina to salmini o sigi baada salam o sigi baada salam ummi yettiti ko darne nde o darna dan tarbinde ko nyan kadi on feewi do fuddo naatede darde keddide nono fonno wadde joni nono wadani non o yaama subhanallahu artani o yi yaw dañi dartere kedo jotti mo yaama subhanallahu jabi an garbinde kalal ko dum nan kadi o heddi ko nyaawori mbi kanko sare makko yi yaala ko gayni sare o hafti o adina e bir joni non est ce ko wi est ce ko mo sujje ma o sujjeta so ndutti may lakhdari o yima kala ne neddo juuli njulu o juuli hono maggo laabi didi yuru ngu boni e mbaden misal a juran no subaka a wadi darde nay yuru boni a juran no subaka wadi tati sa sugi bar salam en wa itude darde tadbir de a juran no darde tati futuro a wadi darde nay a wa sugi bar salam itu ko nay wadi darde joy a wadi darde jeegom julu boni wonon juli duban mulu tis bar ngada juli duban joni kanko ko juldo duubal des fois ko wadanno nafila ko ngadi nafila ko darde didi joni non watti didi darde mayre o lo sugi baata salam den ya o watti hen woni darde nay to rutti mo to lakdari lakdari ko julu mako buni ngadi salatul layl ko masna masna taw wona non sa yidi waddu witir dum haram ko ngor kono adare en probleme ni albu bande ni beltindi fi la sima to bangi fiqhu suju gabla ibada
kambe almebne bi fobe labbini kono don buri ya nyaade don ko mazhabi Imam Malik janga dum ha digga ganda no yara wa ma sa almudo e horu mum andar sugante gabal andar sugante ba andat wiete subhanallah ruto andat wiete subhanallah umbo e o angadi metti angadi alde kono min ko ni fama mum yam yari yan e Allah subhanahu wa ta'ala e du famire ndo wiya subhanallah dar ndo dane dar terne ko duwa ko rutat rutum suki bata salam woni problem fokati kono jono wiyama non o rutati o continue o addi tarbiire nde o jodimo wiyama subhanallah kado japti ko sanno ko o addi nay biiro o jottimo o salmini o suji gabla ma bat yaaru woni juudu boni o suji gabla la suji bata la ali salatu lili ko masna masna ay dum non tinude no feewi ballondiren yo Allah won ball jazakumullahu khairan kono joni yimbe ko buri hewde yimbe toppitaade jangude fiqhu e toppitango wawde arabo so tinnima mbadden tafsir qur'ano eyyi ko buri hewde yimɓe ɗon jaadi ahlu sunna wal jamaa ko buri hewde ɗon buri yawrude eyyi al bida wal khurafat suufiyankoɓe kam alaano jaadi so wona jaggude kursol tan ene waɗa jaɓe tettettet kursal tan ni foti waɗa jaɓe tettettet so Allah dandan jazakumullahu khairan.